Kitabu 12, babu 9, darsu 2, ka Mulakhasul Fiqh. Wa hadhihi, awa haray hino ɗo, ba'dul masaila, yoga e lande al hammati, himmuɗe, allati ɗen tata'allaqu, ɗe no yowiti bis sadaqi e teŋeji ɗin. Awalan, aranun ɗum, inna sadaqa, ande no teŋe on, malkun, milkun, ɗum ko jeyal lil mar'ati, wonande sonnajo, wona nene makko jeyi, wona baba makko jeyi, na wali makko on, laysa li waliha, wona wali makko on wodani min e teŋe on shay'un, hay e hunde, illa ma samihat bi, so wona konko o newini ɗum kanko sonnajo lahu wonande waliyu on. An tibi nafsin, hara ko wela e wonki o inna baba ma koto ma bappa ma kaw mi okki on ɗum ɗo ƴette. Li qawli ta'ala, sabu dalo Allah, wa atu nisa sadaqatina nihila. Fa in tibna lakum, si ɓe newanike on, ɓe laaɓani on, an shay'in, ga seeɗa kadi min e muɗum, nafsan, wonkikin, fakulu hani'an mari'a. Wali abiha, no wodani ba makko khassatun, spécialement ko herti, an ya'khudha, nde o ƴettata, min sadaqiha, immorde e teŋe makko on, walaw lam ta'dan, hay so tawi woni o yaanal, baba makko no wawa ƴettude seeɗa e muɗum, hay so tawi woni debbo na d'accord. On faami ka, mala yadurruha, so eɓɓi ƴettugol konko tata wata lorrude debbo on. Wala yahtaju ilayhi, wala tahtaju ilayhi. Tawa o hatonjinta faade ɗum, bi mana o ma porta ɗum, li qawli sallallahu alaihi wasallam, maako nelaɗo, anta wa malika li abika, he ko an, an wo jawdi ma ndi wo ko bamma jeyi. Saniyan ɗin mun ɗum, yabda'u, hino fuɗɗo, tamlikul mar'ati, jeyal sonnajo on, li sadaqiha, fi teŋe makko on, hino sella o jeyi, minal iqdi, ila ka dewgal ngal huma ɗon, kama fil bay'i, kono woniri ngeyngu. Si tawi woni yeeyama, humondirama, haray oɗa jeyi marchandise on, oɗa jeyi mbuɗɗin. Wa yataqarraru, hino wawa non ñiiɓude kamilan, ñiiɓande timmunde, ko alda e joyi ka wonde o jeyi bil watwi, sabu rendigo ngun. Awil khulwa, ma ɗum weddodugol ngol biha e makko kanko sonnajo on, yiida o yiida kawsi ɓe weddodi kamɓe tun e suudu. Aw bi mawti ahadihima, ma maayugol goɗɗo e maɓɓe. Haray si debbo on maayi, yiidaka mbaldi, o jeyi. Si gorko on maayi, mbaldi yiidaka, debbo on jeyi. Faame moƴƴa. Salisan, tataɓun ɗum, ida tallaqaha. Si gorko on accitimo qabla dukhuli, ko adi ɓe natudude suudu, awil khulwati, ma weddudude, wa qad samma laha, ta non o innanino debbo on sadaqan teŋe. Fala rayno den sonnajo nisfahu, feccere nden. Li qawli ta'ala, wa in talaqtumu nisaa min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna, ta non gomɗi on farlanino ɓe faridatan teŋe, fa nisfu ma faradtum. Haray no dan ɓe feccere ko farlan ɗon ɓe ko, no suratu Baqara. Ay lakum, no wodani on, wala hunna, e wonande ɓe. Faqtadi, haray ñaawore nden, faqtadi, haray ñaawore nden, anna nisfa, feccere nden, lahu, ko wonande gorko, wa nisfa, nde feccere laha, ko wonande debbo, bi mujarradi talaq, sabu telɗugol cergal ngal hakkunde maɓɓe. Wa ayyuhuma, goto kala e maɓɓe kadi afa, yafani ɗo li sahibi ɗimo mum, an nasibihi, gaay geɓal mum ngal, minhu, immorde e teŋe on, o yafano oya, wa hoore ɗum kadi jaizu tasarruf, hino dagi gollitirgol, hino dagi sinugol. Sahha, har hino selli afuhu, yafande makko nde, li qawli ta'ala, sabu daalol Allah, illa an yafuna, si wona kamɓe ɓe yaafo, aw yafu ma yaafo alladhi on biyadihi, gorko mon e jungo mum, uqdatu nikahi, finde dewgal ngal. Summa rahiba, refti kanko Allah o lerɗini, o kuras fil afu e yaafuye on, fagala ma, fagal ta'ala Allah daali he. Wa an ta'fu, on yi onon worɓe ɓen ko nde yaafoto ɗon, aqrabu lit taqwa, wala tansawul fadla baynakum. Woto on yejjuto ɓural ngal hakkundeji mon. An fi on seedi ɗo, ɗa wawi wonde hara walali a jombali. Kanko non ko hitande o heɓi, ko wi no faalama o. Accudugol mo on tange ɗon o ñaama. Ɓa en anda nde heɓoto ko jomba mo kono dépense mo, alay ko ɗum ɓuri moƴƴude, laɓede. Ay koni la yansanna zawjani, wota resindirɓe ɓen ɗiɗo yejjutude, at-tafaddul, ɓural ko Allah waɗi ko min kulli wahidin minhuma, immorde e goto kala maɓɓe, alal akhiri, e hoore oya. Wa min jamlati dhalika, hino jeeya e jumla dental global ɗum ɗo, an tatafaddal al mar'atu, nde sonnajo on ɓurnete bil afwi, sabu yaafagol, ani nisfi, ga e feccere nde. Aw yatafaddalu rajul, ma gorko on ɓurne, alayha, e hoore sonnajo on, bi ikmalil mihri, sabu timmingol tenge on. Wa huwa ɗum irshadun, ko fewnugol, lirijal, wonande worɓe ɓen, wa nisa, e sonna ɓen, minal azwaji, immorde e modiɓɓe ɓen, ila tarki naqsi, e accugol ɗuytugol, min ba'dihim, yoga e maɓɓe, ala ba'din, e dow yoga, Wal musamaha, e newondiral, fi mali ahadima, e fi kon ko woni wodani goɗɗo e maɓɓe, alal akhari, hoore oya. Lil wasla, wonande jokkondiral, allati ngal qad waqa tawngal, gomɗi yani baynahuma hakkunde maɓɓe. Wa rabi'an, nayaɓun ɗum, kullu ma qubida, kala ko jaɓa bi sababi nikahi, sabu desal ngal, ka kiswatin, wono koltateeri, wono holtingol, li abiha, ben makko, aw akhiha, ma musiɗɗo makko, fa haray ɗum no fof minal mahari, ko jeya ɗum e teŋe on. Khamisan, jowaɓun ɗum, ida asdaqaha, si tawi woni o teŋirimo malan jawdi, maghsuban, mutundi, e maghsuban jattandi, aw muharraman ma harmundi, sahha nikah, haray dewgal ngal no selli. Wajaba la, haray no waɗɗanimo non hendagol mihirul misli, teŋe yeru makko ko hendoto. Badala sodaqi, kono non ko yo hettu lonto mbattitigu remplacement tege al muharrama harmuɗo on. Haray ko harmi kon ƴettatake, dewgal ngal no selli, haray ko ndarugol valeur, teŋe dagiɗo, valeur ko yeru on ɗon teŋete o jonne. Sadisan, jeegaɓun ɗum, ida asaddaqaha, so tawi woni, ida aqada nikah, so tawi woni dewgal ngal humama, wa lam yuj'al, wara waɗanaka lil mar'ati sonnajo maharan teŋe. Sahha nikah, haray dewgal ngal no selli, wa yusamma dhalika, haray ɗum jantete bit tafwid, sabu ɓurdugol. Wa yuqdaru laha, eɓɓante maharan teŋe, al mislu fi yeru makko ko hana teŋede. Li qawli ta'ala, la junaha alaykum in talaqtum nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna faridatan. Ay, aw ma lam tafrudu ma on farlali lahunna, wonande ɓe faridatan teŋe. Wali hadis, no ari hadis Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, fi rajulin, fi gorko, tazawwaja, jombuɗo, imra'atan, sonnajo, wa lam yufarridu laha, tawi non o farlanali mo sadaqan teŋe, wa lam yadkhul biha, o naati dale makko kadi suudu, hatta mata, ha o maayi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo Allah maaki, laha, hino wodani mo, sadaqa nisa'iha, teŋe ko sonnaɓe yeruɓe makko ko hani hendade. La waqs wala shatat. Ɗuytetake, ɓeydetake. La waqs wona ɗuytugol, wala shatata wona ɓeydugol. Wa alayha al idda, no fawimo kadi eddinagol. Wa laha, no wodani mo kadi al mirasa, ronugol modi makko. Wa qala, wi, qada Rasulullah sallam, nelaɗo Allah ñaawi fi Baru'ata, fi o ɗo sonnajo wiyeteɗo Baru'ata binti Washiq, bi misli ma qadaytu, sifa ko ko mi ñaawi ɗo, sifa no mi ñaawiri ɗo ni. O makani en ɗum kanko Abdullahi bun Mas'ud. Ɗa ko fa qala radiyallahu anhu, kanko Abdullah bin Mas'ud mo wela e Allah woni e mum o maaki. Wona sallallahu alaihi wasallam, wona nelaɗo maaki be maana. Wa qad yakunu, gomɗino laato at tafwidi, ɓurdingol li miqdaril muhuru, yeru embere teŋe o, maanahu, maana mo an yuzawwijaha, ko nde o resata mo, ala ma sha'u, e dow konko yiɗi ahadahuma, goɗɗo e maɓɓe, aw ajnabiyun, ma janano. Fasihu, hino sella, al aqdu, humugol dewgal ngal, fi hadil halati, e oɗo al hal. Wa yuqaddara laha, eɓɓanemo maharul misli, teŋe yeru makko. Walladhi on yuqdaru, eɓɓanaɗo maharul misli, teŋu yeru makko, huwal hakim. Walladhi on no yuqaddiru, eɓɓowo maharul misl, teŋe yeru, wal hakim, ɗum ko ñaawowo on, bi mana ko imam on. Fa yuqaddiruhu, o eɓɓa ɗum bi mahari teŋe, bi misliha, yeru makko, min nisa'iha, e morde sonna e makko ɓe. Bi mana rewɓe, julɓe ɓe legoy. Ay qarabatuha, ɓattondiral ɓe makko, e mimman yumasiluha, ɓen ɓe o wawata yerondirde e muɗum, ka ummaha, wano biro makko, wa khalatiha, e nene makko mawɗo, wa ammatiha, yaye makko, fa yutabaru, haray no tasko, al hakimu, ñaawowo on, biman yusawihima, biman yusawiha, fi on mo o wawete fondindirede, o yerindire min hunna e muɗum, al qarbiyu, ka ɓadondiraɓe, fal qarba, al qarbiyu, fal qarbiyu, ɓattondiraɗo ɓurɗo ɓattondirede on hani ndarede. Fi malin ka ngari wa jamalin, fi malin ka jawdi wa jamalin e ka gari, e wa jimalin e ka ngari. Wa aqlun e ka haqqille, wa adabun e ka needi, wa sinnun e ka duuɓi, wa bakaratin e ka jiwoyagal, wa suyubatin e ka cuccuruyagal. Fa in lam yakun laha, si latanake mo aqaribu, sonnaɓe ɓattondiraɓe, Fa fi man yushbihuha. Aray ko ndaargol kala mo kanko sonnaajo on o nannditata min nisa'i baladiha, immorde e rewɓe wonɓe ɓen ka leydi makko ɗon. Wa in faraqaha, so tawi woni gorko on serti e makko qabla dukhuli, ko adii naatudugol e makko suudu, bi talaqin, sabu cergal, falaha, hara hino woodani mo, al mut'a, dépensugol mo, e okkorgol mo bi qadri yasarin, embere moyen yaajeende zawjiha, moodi makko, wa asrihi, e embere satteende moodi makko, maana par rapport moyen makko. Li qawli ta'ala, sabu daala Allah, wala junaha alaykum, bakkat faaki on, in tallaqtumun nisa, son serti e sonnaaɓe, ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida, fa matti'uhunna, haray ko on dakmituɓe, alal musii, no fawi faaɗiraaɗo qadaru yeru mum, wa alal muqtadiri, no fawi kadi, wa alal musii, no fawi yaajiraaɗo qadarahu yeru makko on, wa alal muqtiri, hino fawi faaɗiraaɗo on qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsinin. Wal amru fiha, ken yaqtadi, hino ñaawa al wujubu, waɗɗagol, wa ada'ul wajibu, tottugol ko waɗɗi kon, ihsanin, hino laɓa. Wa in kanat, si hay si laatike non, al mufaraqatu, certal ngal, cergal ngal bi mawti ahadihima, ko sabu maygol goɗɗo e maɓɓe, qabla dukhul, ko adii ɓe naatudude. Taqarrara laha, haray ɗum ɗon fof ñiiɓinanii mo, tabintinanii mo kanko debbo on, maharul misli, teŋe yeru makko. Wa warasahu al akhara, o yaronay ɗum. Li anna tarku tasmiyatahu, sabu non no accugol innangol mo sadaqa teŋe on, la yuqdahu. Ko ɗum woni, haray la yuqdahu, haray ɗum fiɓetaake fi sihhati nikahi, e sellugol dewgal ngal. La yuqdahu, ñentintaake, fi sihhati nikahi, e sellugol dewgal ngal. Wali hadis, sabu hadis Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, alladhi on sabaqa, additinoɗo, dhakarahu, jantagol fi muɗum naane. Wa idha hasala, si hewti non heɓi ka dukhulu, naatudugol e suudu, awil khulwati, ma weddondirgol, weddodagol, tuqarriru laha, haray ɗum ɗo lanni mo ñiiɓinande muhrul misil, teŋe yeru makko ko hana teŋeede. Lima rawa Ahmad, sabu ko Imam Ahmad filli, wa ghayrihi, ko hinaa mo, min qada'il khulafa, immorde ñaawooje lontiɓe rashidina fewɓe ɓen nayo. Inna min man aghlaqa, wonde no oo ɗoo sokkuɗo baaban dambugal, aw arkha satran, ma bi maana kala faluɗo baafal, kañum e ɓeyngu mum weddodi nder, aw arkha satran, ma o pooɗiri do on, sabu ko waɗi ɗum ɗon kon, kanko e jiwo on, kanko e ɓeyngu makko ɓe wontira nder ton, o pooɗa rido on, ma o fala baafal ngal ko waɗi ɗon kon. Faqad wajabal muhur, haray ɗum ɗon lanni waɗɗinde teŋe on fes. Wa in hasalat, hay so tawi woni heɓike al furqatu cergal ngal, wa in hasalat, si tawi noon heɓike al furqatu cergal ngal min qabliha, min qibaliha, hara ko hella sonnaajo on iwri, qabla dukhul, ko adii ɓe naatudude e suudu, haray ɗon ma dama ko sonnaajo on cergal iwri e hella mum, ɓe yiidaali kadi suudu, fa laysa laha shay'un, haray fus o mara e teŋe. Kama law irtaddat, wano woniri kadi so tawi woni kanko sonnaajo on o murti, aw fusikhatin nikah, ma dewgal ngal taƴaama, bonnaama, bi sababi wujudi ayyibin, sabu heɓagol, sabu woodagol ayyibe fi zawji wonɗo e moodi on. Sabi'an, jeeɗiɗaɓun ɗum, lil mar'ati, no woodani sonnaajo on qabla dukhul, ko adii o naatodeede suudu, man'u nafsiha, salagol hoore makko, hatta taqbada sadaqa, haa o lanna jaɓude teŋe makko on, alhaal ɗon e ɗon. So wii mi sali, en yiidata, en ɓattondirta, mi hendo teŋe an on, mo mari goonga, mo mari droit e mum, li'annaha, sabu kanko law salamat, so tawi woni o jonni nafsaha hoore makko, summa aradat, si ɓe maana so weeɓitani hoore makko, moodi makko, summa aradat, refti o faltoyaama attaraaji e ruttitagol, hatta taqbada o haa o jaɓa teŋe on, haray laanni laawaade, lam yumkinuha dhalika, haray ɗum waata mo newanaade hannde kadi boni. Fa in kana, si laatike noon as-sadaqa teŋe on mu'ajjalan ko waɗaaɗo lajal, waɗa date, fa laysa laha, haray laatanaaki mo man'u nafsiha salagol, salnugol hoore makko, tawi tun date no happa, teŋe on no inna, date no waɗa, haray o mara droit wi'ugol o sali haa hitaande o hendi teŋe, no. Li anna, sabu kanko radiyat, o weltor bi ta'khirihi, ñawlagol teŋe on, o wakkili ɗum koye hoore ɗum dewgal huma. Na yo yilto o firta o jiiɓay. Wa kada ko wano noon kadi law salamat, so tawi woni o jonni, o weeɓiti nafsa hoore makko, summa aradat, refti o faltaama al imtina, salitagol kadi, Hatta taqbada, haa fii o jaɓa sadaqa haa teŋe makko on. Haray ɗum ɗo fof, fa laysa laha dhalika, haray o mara droit e ɗi ɗo piiji, parce que o lannino jaɓude, o lannaama ahodeede. Haray on yaafoto,